Naafugol haa feƴƴiti ko express. Yani ko Airbus fip. Ka woɗɗi toon, ka tawata ɓen ɗon ɓe juulay julde tabutunde, nde ɓe faalaa nden, no woɗɗi, si ɓe yahii, ɓe wata yahde ɓeynguure nden fow. Tawi no sella ka ɓe naafida e ɓeynguure maɓɓe nden ka suudu. Sabu no sella ka on tigi naafida e ɓeynguure mum nden ka suudu. Wonaa ella no dagii. Kono noon, wonaa yo yimɓe fof warru noon, juulɗe ɗen accitiri ni hara naafaaka toon. Si tawi noon ka juulɗe no naafeede, an e ɓeynguure ma ɗon wawi naafude ka suudu, no dagii. Taw on danko tun danki ki. Non. Wo neɗɗo mo tawata so habbiri ka julde, takbiratul ihram, o naati ka julde nden, no habbiri, haqqille ɗen hara yalti ka julde, yahi e piiji goo. No yeeya, no ƴanta ñamaale, no moƴƴina planji, no eɓɓa janfaaji, no miijoo piiji. Ko honɗum ñawndata ɗum? Taban ko ñawnta ɗum ko yon tigi anndu, fanni haqqille makko ɗen no hucci e julde nden, o alaa ka winnde nde hay fus. Haray kontere no dari, alaa e markude. Kontere on marki wo tuma haqqille makko ɗen artoy ka julde. Haqqille ɗen, miijo ngon, fof arti jooni ka julde. A, kontere no fuɗɗono marsude. Ka yahi o kadi kontere no daraani. Ko ɗum waɗi woɓɓe no fuɗɗo julde, ɓe gayna, tawa ɓe heɓaali baraaji feccere julde. Woɓɓe tawa heɓaali hay tataɓal, hay baraaji tataɓal julde nden. Woɓɓe hay nayaɓal ngal. No waawi woɓɓe fuɗɗo haa ɓe yaltoya ka julde few, tawa ko zéro mo ɓe naatdi on, ko on zéro ɓe yaltidi. Ko yonti annduɗo, ko o winndante wo e bara julde ma aqala fiha. Ko tawa haqqille makko ɗum arti ka julde, ko ɓerɗo ɗum petto mari. Ɗum haray ko sago on, yonti anndu ɗum ɗon. Ɗum so tawi ñawndaali, haray alaa ko goɗɗo waawi. Non. Wano wattugol téléphone ji. Si tawi riba natta e muɗum, riba natta e muɗum. Téléphone e téléphone na ella. Yarli no sella ka waɗa téléphone e mbuuɗi. Ngo sengo ɗo fii o téléphone ɗa. Ɓay o téléphone ɗa, prix makko on ko 1 500 000. An hiɗa jogii ɗo téléphone, prix makko on ko 1 million. A faala hendaade o ɗa. Ƴetta 500 watta e hoore o téléphone ɗo, jonna oya henduɗa téléphone mo qima mum tawa ko 1 500 000. No dagi ka dagaki. Wiyete maddu ujwa, muddu ajwa. En waray masala on yeeso, inchallah. Ko ɓurata ñinede kon haray hino dagi. Ngal debbo humama ka humaka. O jooni, si tawi gorko e debbo humani hoore mum dewgal hakkunde maɓɓe to, ɓe njaatondira, ɓe jokka haaju maɓɓe ɗon haa ɓiɓɓe heɓo e ɗum. Ɓe wonda ɗon non haa gorko on maaya. Si tawi ɓe ɓiɓɓe ɗon ɓe ronay, ɓe ronata de, na baaba maɓɓe non. Sharia on jaɓa wonde ko baaba maɓɓe. Ɓiɗɗo dambama e gorko wo, si tawi hari dewgal humama hakkunde gorko on e debbo on, aɗo ɓiɗɗo on heɓaade. En anndi, kani hissan ko ɓiɗɗo makko. Kono shar'an na ɓiɗɗo makko. Jooni noon, al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan. Na ɓe ronta few. Wo si tawi ɓeyngu aɗen dampiimo, kan kadi o dampitiimo, o ɓe dampiyoya. Ko ɗum ñaawoore nden. Tew e tew, bonnaani dewgal. Yani, yimɓe no wiya mo dampi ɓeyngu muɗum haray dewgal ngal boni, sama kala noon. Kono noon ko duguɗoyaagal. On ti dampa hannde mawla janngo. Ɗum so njiya. Woɓɓe lanndi jooni, ɓe fijirooɓe, jeu ji ka téléphone ji, kono hara na fi mbuuɗi, kono ɓe waɗa jeu, Ɓe foolondira. Gasa téléphone ji nan no mari joué, wi ko maysir, carte ka téléphone. Est-ce que hara no dagi? Si tawi bonnata waktuji farilla ɗi, hara no dagi. Waɗugol, yani o maysir, carte, ma dame, woni ɗum koye taabal waɗa, woni ko ka téléphone, woni e fijindaaroji ɗin fof. Ɗi ɗo si tawi mbuuɗi waɗaaka e muɗum, haray no aña ɓay bonnay waktu. No harma si tawi sakkoto farilla. Kono si na ɗum, si mbuuɗi ala e muɗum, haray ko fijindaaro. Ga ɓe faami garçon ɓe lanndi ɗo lannde nayi, mo ngalal ngal jaabaama. Haray ka darsu ɗo taw, o maaki o junngo e junngo, ko ɗum noon ɓe faamaali. Yadan bi yadin on. Junngo e junngo ko, yani, ko mi addu, yoni en sensude. Lan jogi farangil, la fara sodde dollar e juuɗe ma. Ko mi ƴettu faranji ɗi mi jogo ka junngo an ɗo. Ƴetta dollarji ma ɗi jogoɗa ka junngo ma. Min na ihi, an kadi na mi ihi. Maana ko jaaɓondirgol ko juuɗe baaɗi. No wiyete noon juuɗe baaɗi, hein? Ko junngo e junngo. Ngu junngo ngon ha fonti a jonni oya, fonta kadi jaɓa. Aksu mum on, ko junngo wooto tun, mi ihi, inna mi awa jooni, a aroyay kiikiiɗe hendoɗa dollarji ɗi. Ma a imminoya goɗɗo. Ɗum noon woni dagaaki. Innama junngo, yadan bi yadin, ko mo beeyo taw ko woni e, ko faala ittude e juuɗe muɗum hen, jonna oya hendo ko woni e junngo o, kono no ɗon, ka ɓe woni haaldude ɗon. Naam. Woɓɓe ɓe lanndi so tawi goɗɗo nawni wano Ebola, yo Allah dandu en. Sino sella ka o itte on pays ɗum, o naɓe e pays goo, si tawi laawol no o naɓirteno, e garanti no woodi wonde nawnaare nde raaɓinoyta woɓɓe goo, no dagi. Amma si tawi raaɓinoyay woɓɓe goo, haray dagaaki. La darara wala dirara. Taw on tigi lorru, taw on tigi jaɓu lorreede. Naam. Itta? Ɓe lanndi jooni wano ɓe musidɓe men liɓanaaɓe Kapro Rail ɗo, musidɓe wonɓe yaasi ɓen, si tawi ɓe waawi préparade itta zakka maɓɓe on jonna ɓee ɗo, ɓay jawdi ndi wona gaandi ɗaɓɓa, no sella. Ko woni tun ka jawdi ndi ɗaɓɓa ɗon, si miskinɓe julɓe no ɗon, ko bee ɓen ɗon heɓa kañum kadi geɓal muɗum. Kono no a senndugol, e waɗana ɓen toon e goɗɗum, addana ɓe ga kadi goɗɗum. Naam. Tayyib, jazakumullah khair. Shukran.